jarama ko de dal nde wonno hebbi en weli ha joni jata hebbi en nandi noto Bokar Yaya Mamoudou bi sabab bi samba ñalamaji hebbidema wonno hebbidema gala dem hebbidema lam hebaɓe tawi gallami gole yaɓe lamdu kadi bonnani ba samba Yaya ñalamaji marché aslen wonno albarka makko ñana jamminalla nde jokkal capanɗe jeeɗi ujunere ko enen ñaami albarka capanɗe ujunere ko enen ñaami albarka ujunnaji nogas ko enen ñaami koto sidde sami kalamen holɗo oɗo gorko fullo holɗo jibina e holɗo mawni Ebiya jamina la urara mina wachawiya ferella Bokar Yaya Mamoudou a jarama koddo ko ba Ibrahima o ko sida salmi o salni bor fulago o salni fulago hibe tamdi guri o jannal fulago do belel gawde lewe malum fadde toye bubaw burguduno o yimi nuguya jam wadda o jingude ñawlay laaɓi kam tawino hare wonno en kottita koyɗe yo hebbi en hebbide mbayi galo demba hebbide mba laami hebbiyami e galo koye laami galo yami feralla Bokar Yaya Mamoudou on jarani mi samba binta samba e bata samba iniraro tanu mana e Bokar Yaya Mamoudou sambaro holam jeoma mayra Mamadou kan jarama mayram jibina jawdi mawne yontede mayram Mamadou kan hebbiya jabi golle ma irlaɓe ceedi may darne ma Bokar Yaya Mamoudou e samba ñanti min Bokar Yaya Mamoudou manane o manane marsa silem samba Yaya Mamoudou ebiya mi wali aten Lady Umar Yoruba ebiya nyanade Amir Yoruba ogo kumba bujallo salami wali aten beli onnani Bokar Yaya
jaati kalɗa ko Allah haalnuma ko gonga en birtima hannde walla ni ha joni en dewe gure kewɗe tawi kadi eɗen dagani gorko pullo mana mo ganduɗa bonani needi mettani dardude ke bagage gorko pullo ne hiiɗo joom needi no feewi on wiya min jool ɓolo yooɗa on wiyata mana ndeysan Hamidou yeere baɓude lollirde Hamidou Kujja so feere mbiɗonmo wona sofa feere ko gonga oɗo wiyete cemgel heewa ñalade min mbiyamo noon ndeysan so min noddiɗo min mbi ya Allah ya baɗewal ma ko ma jaaligi ma kama baɗewal ɗum fay toon jaaligi heddoreede ko soya kono noon min ɗaɓɓi kino ɗon hoto bando heewde haala ndan seydi ba enen ndendar jammo ha weeta waɗi kayton mbiɗo guya heɓidema igalo demma heɓiramima heɓiyaɓe e galoɗami galoyaɓe kono kono dema e wulude biya a kodoro kam sagala joni ko heeɓe gonɗen koye heeɓe wala hanki koye heeɓe wala hande ɗo suuɗe wiyete affaire ba Mama Samba o salli bartirago o inde Bayero Samba Bayero Mamoudou ba Amadou Oumar Bayero Oumar oye seetago wiretede jomum tawa seetala hen fa ñama kala jañako to albarka alhamdulillahi lamɗoyatama jarimala gollenima ham jadu yero jayi imoto ñawiyaajiyaro sobabiyama gallunke e ndima joom ñalande jarimala jeewoma jeyna bala san ewmul samba ba kodanere o saydou ndiayi kodde jam e kalden ko Abou Sy oye bisimillama kodde si dessal fini makko de hebbi demba e galo demba oye hebbi demba e galo demba so tawi on jooɗima ɗo e nder hebbi oye sen jooɗima e nder hebbi eɗen nodde hebbiyaɓe ala sago minen waɗa komin mbaɗi hen oye sobo tawa mbaɗen golle wono ko ɗum gatto tawa nder golle ɗum hebbiyaɓe ɗo hebbiyaɓe fulɓe ɓe minen oye kamɓe joni ɗo ɓe min titorto tan ko kamɓe oye ɓe titorto tan ko kamɓe so tawi noon laagu waɗi oye laagu waɗi ɓorgu waɗi ɓe ndewata mabɓe oye ɓe ndewata mabɓe tan noon kala pullo ɗo woni oye kala pullo ɗo woni tan kono ba Hamidou yero oɗon mbaɗanto oye ba Hamidou yero jonnaɗe ɗeɗo jonde hande oɗo jaam oye gorko pullo ko jonta ɗen faami ko jonta sabu jibinaɗo mawnuɗo woran sonde jibinaɗo e ɗo mawni ɗo o foti tan ko waade ni ndeta kadi ko wonɓe kawmokken ɓe woni kawmokken woni tan foti waade mawniraɓe makko oye mawniraɓe makko ɓeyɗe kadi copaji e miñiraɓe makko bisimilla moɗon e galle o yen mbiyama bisimilla kodda kadi ɗo wona bulet oyi ɗo wona bulet nalakagal walla ñañagal ino woodi ɓeɗo kamɓe gardima ɓe ndewata mabɓe oyi so ɓeɗo gardima ɓe ndewata mabɓe eyi bisimilla moɗon noon oyi en mbiyama bisimilla kodda ha ɗo min kaɓani oyi ɓe kaɓani de oyi teɓete jembu albaraka bisimilla foti ramata ha direct min nama bisimilla inde ba Hamidou Kujja e denna ko naden naji den ko bay mawdo e o jodi bi do ben am ko don bela mo do e mir ko e mo so jawo ya ya de yer martere nan mi wadi e de ka ora mi wadi ka umula albarka ajaram e mi turanam ni galilu yite wade yo hawre jogade e Hamidou yaro ba tage jontara yewe tage Hamidou yero ya kodor kam kadon ko ba Amadou Oumar e Bayero Mamoudou Bayero Oumar Barka Oumar o temer je gudu
kaadere ba yaro samma oy ba hamid yaro ba mamma samba ba amadou mar e ba yaro mamou ba yaro mar oy tesa go yerte doy der wondo de garmi nyane yaten e yaten nyani dimam yo hamidu yeroba bimi moja betake dege tawmi jon kado yebetake e hamidu kujaba mi wali yaten onani pulam yo joma koy askilate sofer mo wana sofa kodda kaja koy ba mamou amadou oyi kodda bismil men do der galle ko gol oy ba hamid ba yabu ba belal hamid ba amadou mum ba yamu oy tawa hala ka yawani mi wi jel alba kodda bo sikki jamano dilli kadi en gandi hamidou foti e biya bayero mamoud layten kon koy ba mbugo mamoud ba mama samba bayero samba ba amadou mar bayero umar o teɓere joyi kodde ilbeje ɓe ganduɗa ɗum ronɗo ɗe jawa tawi fot ala kaali wiyete ko fata ba hamid yero layten kodde koy ko inde ba amadou mum ba mamoud amadou ba belal hamid oy temere joyi ɓuuri kodde e bo bawɗo waɗa noon tawi fota ala kaasi ɓuuri heɓde hoɗude nana junga ɓoy gonɗa koye ŋañade en ummima e peede warɓe camgue dembayo jama e kologal kerlan mi rawi weedu sedebi mi ŋaɓe kajel funeme mi teloli baydi ɓuran rokkam ɗon kodde tagal ko ali baydi falɗa mbaɗaɗa yettoto bof jeeɗum saba tan bara karima mbiɗa ba yaya boubou ba belal hamidou ba mamoud amadou ba belal boubou koye miɗo koye wiyete ɓiɗen muɗo haala ka hewani kon albarka ba yero oumar kodde hoɗoya oyi ko inde ba hamidou kudde ba amadou mara ba yero mamoud ba mama samba ba yero samba oyi miɗo guya anin ɗe gor kodde wallahi sino pour wonno tanen ɗum albarka koko ngaɗo nafta en gahe ñande aten en jiide pulloyo pullo jom dalil munere fuɗo oumar mamoud e dimam nani hamidou kujaba hamidou hollam jeewoma rokkam bisimillama indire ko belal hamidou leyten kodda inde kuloye toon laamu owi ko ba hamid yer jonne ad jonde kase to ko sefere wona softere joom assurance munere ibrahima abou ba moƴƴi komne kadi jommata 300 nan golle oyi o jamma ɓe beltima kodda oyi galangal men wuuro he kadi wiyama ko ɗo jippiɗen bettani aden fof saabu ɗo ko jibbude tan oyi bisimilla hande o jamma o inde ba yaya bou ba mamoud amadou ba mamba samba oyi miɗo guya amadou hamad fall yo e jummoɓe de goɗɗani miijima ñalawma meɗen jaarɗo aranaɓe kolima mum far kaynara wiyete ba samba sile goy ñande beeli gawde wallahi rokkam ɗon jiɗa albarka ndeysan gorko fuɗɗo sohna ba hamid yero layten amadou hamad fall mbaɗaɗa boyi wallahi barke allah oyi woɗi noon aɗa erede o inde ba sambela ba jibabou ba abou hamid oyi miɗo guya nani ka kodde garmi aten hamidou kujaba kumba abou diallo e mamadou yeroba fadi samba ba mi wali aten kural samba yeroba e yaten weli azara mamoudou ba silay yeroba ramar
Umar Jibija mi wali aten kuran kon jenari mi dimam yo Mamudu Yeroba jarama jibiayi weltare makko noon e inde Hamidou Yeroba Hamidou Koudia oyi dennagal yimɓe galle o wi 3 sago yen teɓetere mbuɗ o wi ko fetti tan ɗo o jamma ya famɗum ko sago welta ko wawade woni ngar mi ñaneɗen mi waliyaten kuran jami ñaneɗen mi waliyaten kuran Mamudu Yeroba Azara Samba Ba o dimam nani por ñaari waktu jallo jeeri hayo Umar Yeroba o pullam jom dalilu Fati Demba Ba ey bira Yeroba mi walayaten kuran Umar Lam yate beli Amadou Mamadou Ba o ko juuɗe Buuba mi yayaten kuran Umar Mamadou Ba kam fodde haade ko Papa Sala o dennagal yimɓe galle o ko debbo gorko kala kay mawɗo o hay goto o faani o 3 sago yen teɓetere ya du haaju makko albaka Illa Mama Jukku dimam nayi o ko buke Mamadou Ba mi waliyaten kuran ba jiɗɗi Ousmane Demba o salli botulago fota oy ba Hamidou Koudia joɗɗan neɗo jonde oy Allah kadi ne seeɗi omo welti sabu bettanimo kaw oy en gudditiɗo kadi ko ɓooyi oy gileɓe mum sukaɓe o ɗum ɗo ne welaɓe tan ila saha oy bisimilla no fewi fodde oy kala fulla cefo e woynu ɗo oy daƴawo o inde mawɗo kadi teɓetere ngar mi ñaneɗen mi waliyaten kuran on jenani mi takko Umar Ba eyo aten weeli gaji Ousmane Ali ɗum Ama Samba e dow inde Abou Sy o jelli jelli Ama Fall jar mi ñaneɗen mi waliyaten kuran rokkumin Ama Samba jumo e salli barfulago ko ɗum makko dey o tawi Hamidou joɗnama wayɓe taɓaren golle no ɗum teno tawade o fulama aten o debbo e gorko sunamo o wi tesago yetteɓe jengguɗo jar mi ñaneɗen mi yayaten kuran o ba Abou Mamadou Yero Koudia kaɗen fota o salli barfulago o yi bisimilla nder galle e fodde o tawi a joɗinima bamma ko Hamidou Kassette o wettande mawno maɓɓe fii tan ba Sama Mama ba Yaya Hamidou ja Alassane Samba ba Belal ba Mama Samba ba Belal Hamidou ba Yaya Bou ba Mamoudou Aba o yi teɓe tati fodde tawa haala ka hewani heɓo bawɗo waɗa noon albarka hande kadi yetten ngar mi ñaneɗen mi waliyaten kuran Mamadou Samba Ba ayo Badi Yeroba lammame aten weeli jimi Abou Sy Dieynaba Samba Ba mi waliyaten kuran ba Mama Samba enen layde makko ide fulla yeɓatlam o tanni barfulago o yi ba Hamidou Yen jona ndene jole Kassette ba Yero Mamoudou ba Yero Samba ba Belal Hamidou o yi inde ba Yaya Bou o teɓete ɗuɗi tawa haala hewani fodde seedi o Kassette wona Kassette ngar mi
kalden ko ba belal dum o tawi mor fula ko o mo juranno giƴiraɓe sehilaɓe Diallo Mamadou Ousmane e ba Alassane Belal e ba Abou Yero o Daoud Moussa e ba Abou Mam Bayabou e ba Asadou woni keɓe ɗiɗi en jeyi ɓeɗer gawde Mamadou Ousmane Boylin ya pulam joom gaari leydi Moussa Hammadi Moussa babujel mama laytan ko ɓeɗer gawde weeli e ba fa Samba o keɓe ɗiɗi o golle ɓuuri haala gonga en gare bati coɓe Mamadou Saybane Diallo Moussa Saybane yaadimam yo en jeyi bati coɓe galle Ibra Demba Kibu waali ñande ɗeɓeɗe ba Mamoudou Abdou laytan ko inde ba jiɓabu